أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en ngarii haa jooni e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere nde mbaɗeten ayaawo men Piindi TV kala ñalawma aljuma so tawii oɗo sahaa yonti. Haa jooni eɗen kaala e ko faati e ñaawooje koorka. Eywa, neɗɗo kooroowo so tawii o faɗɗiima walla o haangaama, maanaa hakkille o wirniima. So tawii woni ko adii fajiri, nde fajiri feerata tawi ko o ɗiifti, eywa, oɗo alaa baasi. Hankadi, ɓay nde fajiri feerata tawi ko o ɗiifti, te feergol fajiri ko ɗoon koorka fuɗɗotoo, ɗum alaa baasi, jokkat. So tawii noon nde fajiri feerata tawi ko omo faɗɗi, faɗɗiima ko adii ɗum, fajiri feeri tawi omo faɗɗi haa caggal muuɗum o ɗiiftoyi, oɗo o yoɓat ñalawma o. Sabu sahaa nde anniya o, waktu anniya o woni waktu nde koorka ka fuɗɗotoo nde, tawi ko omo faɗɗi walla omo haanga. So tawii noon ko maa fajiri feeri, caggal mum o faɗɗi walla o haanga, hakkille o wirni, hankadi teskete heen so tawii ko faɗɗi e ñalawma o walla ko haanga e ñalawma o ɓurii feccere ñalawma, ñalawma o o yoɓoyan mo. So tawii noon ko feccere tan walla ko manki feccere, oɗo o yoɓataa ñalawma o. Aha, koorka makko selli. Eywa, so tawii ko caggal fajiri o, ɗum waɗi. Ko hono noon taƴde e koorka ina jogii geɗe, ina yaha haa wayno geɗe joyi. Eey, gooto fof noon ne waɗi sarɗi holko addanta ɗum waɗeede. Ene jeyaa heen yoɓde. Eey, so a taƴii koorka, yoɓde, walla a waasi hoorde, yoɓde ine rewa heen. Ko hono noon kadi jogitaade. So a nanii jogitaade, woni won ɓe ngannduɗaa, won sifa mo ngannduɗaa, so neɗɗo taƴirii noon, hankadi o jogitto. Jogitaade woni o ñaamataa, o yarataa ko heddii e ñalawma o ko fof. O taƴi, o yoɓoyat ñalawma o, walla o yoɓoytaa, kono ko heddii e ñalawma o ko fof kam hankadi o jogitto, o ñaamataa, o yarataa. Hay so mo yoɓoya ñalawma o. Goɗɗo o woni kaffaara. Kaffaara ina rewa heen. Kaffaara, ma en kaale ɗum gila e hoorde lebbi ɗiɗi dewondirɗi. Aha, walla ñamminde 60 miskiina. Aha, ma walla rimɗinde, eyo, jiyaaɗo maaɗa mo sariya anndi heftini, jaɓi wonde ko jiyaaɗo, ko maccuɗo maaɗa, ndimɗinaa ɗum. Eey, wadde kaffaara kadi ine ara caggal taƴde e ñalawma koorka walla waasde hoorde. Ko hono noon kadi ñamminde ne ara. So a nanii ñamminde, a yoɓii ñalawma haa gasa, kala ñalawma mo njoɓɗaa ñammina. Eey. Eywa. Kala ñalawma mo njoɓɗaa ñammina fodde kilo e maaro, so tawii ko maaro yaara walla gawri. Eey. Ene jeyaa heen neɗɗo deweteeɗo e koorka, masalan, o yoɓaani haa koorka wokka arti. Oɗo so mo yoɓoya, kala nde o yoɓi, so tawii ko balɗe 5 o rewetee, o yoɓan balɗe 5 ɗi, kala ñalawma kadi o ñamminana ɗum kilo maaro. So tawii ko maaro walla kilo gawri, eey. Ɗum ɗo kadi ñamminde kadi ine rewa e taƴde e koorka. Gooto fof noon ine waɗi sabaabu ko addata ɗum. Ko hono noon kadi koorka ɗe, ne waɗi koorkaaji ɗi ngannduɗaa koko rewondirtee, wayno baɗannooɗo kaffaara. So a taƴi, wonno taƴirta hankadi a fuɗɗito haa hoore. Eywa. Koorannooɗo noon, jogiinooɗo ngantu, wayno o faawnguno. Eey. Paawngal ngal haɗi mo hoorde. Maa walla ko debbo o jiyɗo ella. Walla e ƴiiƴam fiilayru walla ƴiiƴam ɓesngu haɗi mo hoorde. Eey. Walla poolaaɗo walla teyɗo. Eywa. Itti jooklu e jookli koorka ɗi woni honɗum? Wayno anniya, o fiɗɗi anniya makko, o anniyi wonde janngo o hoorataa. O woni noon haa fajiri feeri. Hankadi ko addannoo mo waasde hoorde ko, ko addannoo mo yiɗde waasde hoorde ko, o yalti heen. Hankadi o fiɗɗi anniya makko, koorka ka hankadi sellataa. Eey. Ɓee ɗoo fof ine waɗɗii joomum nde yoɓata. Eey. Ɓee ɗoo fof njoɓan ñalawmaaji ɗi. Eey. Walla ganniyiiɗo, hay so ko ñalawma fiɗɗude, o anniyi yaltude, fiɗɗude anniye mum woni, o anniyiima o wasde hoorde hankadi, o yalti e koorka he. Omo yaha, omo ndaara ko o ñaami. O neli ñaamde. Eyi, hankadi o fiɓi wonde o yalti heen. O anniyiima. O ndaari ndiyam, o heɓaani, o neli. Eyi, hankadi hay so hade arde so o haayti, ɓay tan o fiɗɗiino anniye o, o yalti heen. Ɓeeɗo fof njoɓat. Aha. Eyi. So tawi noon, walla ñaamde, walla yarde, haa gasa, taw joomum ne sikkitii fajiri feeri walla feeraani, walla est-ce que naange muti walla mutaani. Aɗa sikkitii ɗum haa gasa, ñaama walla njara, hankadi a yoɓat ñalawma o. Eyi. Walla o ñaami haa o gayni, haa o jooɗi haa ɓooyi, o nani jamaaji puɗɗi noddinde, o wi, "Ijam, est-ce que nde ñaammi nde kam, taw naange muti?" Ma walla o sikkitiiɗo, o yoɓat ñalawma o. Walla o hejji, o sikki ko jamma wona, o sikki fajiri feeraani, o hejji haa o gayni, caggal mum seeɗa o yi yaanooɓe jamaane ngarta, walla o nani wasifaaji ne mbaɗe. O sikkiti kanko wadde nde o ñaami nde kam, taw weeti walla weetaani. Ɓeeɗo fof joomum yoɓat ñalawma o. Eyi. Joomum yoɓan ñalawma o haa gasa. Ɓe limɗen ɗo ɓe, waɗɗo e maɓɓe kadi nde ɓe njogitto ko heddi e ñalawma o ko. Eyi. Ñalawma o yoɓoyte. Joomum no waddaani, fiɗɗi anniye mum. Haa caggal fajiri, o anniyi hoorde. O jokkat, o jogitto, o ñaamata, o yarata ko heddi e ñalawma o ko fof, tee kadi o yoɓa. Eyi. Oɗo sifa, ɗiɗo fof njehi heen. Yoɓde nde kam koko waɗɗi. Aha, jogitaade nde kadi ko hono noon. Eyi. Foti o taƴ kanko tey, walla o yejjit, walla o foola. Eyi, o yoɓat. Yoɓde kam, kala no waawi waade, so tawi ko e lewru koorka, kala no joomum wadda yoɓat. Eyi, e mazhab Imam Malik. Eyi, mazhabuuji goɗɗi en kaali woɓɓe, so tawi wii joomum, so joomum teyaani, tinaani, ñaami walla yari, ɓeen won wiyooɓe joomum yoɓataa, sabu tinaani. Eyi. Kono mazhab Imam Malik, Imam Malik wi ko joomum yoɓat ñalawma o, watta kaffara, o alaa bakkaat mo tinaani o. Kono noon, o yoɓat ñalawma o. Eyi, kamɓe fof noon koye hadis he ɓe tuugni, koye faamaamuya hadis mo ɓe o, ko toon seerti. Sabu hadis o wi ko ñaamɗo tinaani walla yari tinaani, on ko Allah ñammini mo. Eyi. Oɗo noon, o alaa bakkaat koorka o, e kuncude hurum koorka. Ɗum woni mazhab Imam Malik yaari. Imam Malik e hoore mum ɗum yaari. O huncaani hurum koorka o. O watta kaffara. O alaa bakkaat kuncuɗo hurum koorka. Sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi kala taƴƴo e ñalawma gooto e koorka, so hoori ad-dahru, dahru woni, aɗa waawi wiide kaaɗdi nguurndam joomum, so hoori waawaa yoɓde ñalawma gooto o. Hay kaffara mo mbatta o yoɓaani ñalawma o. Ko ngonɗaa koye nehireede tan, mbele mbaasa wattude. Kono yoɓaani ñalawma o. Wadde ɗum ɗo fof alaa e makko. Kono noon ñalawma gooto, debbo gonduɗo e ella, on yoɓataa njuulu no wayi foorde, o yoɓataa, kono koorka o yoɓat. Eywa, saka noon, mo teyaani ñaami walla yari. Waɗde mazhab Imam Malik, kala no joomum waawi waddeede e koorka kam, njoɓdi ndi kam ko mutlaqan arat. Aha. Foti ko o taƴiri, koko daganiimo, wayno koye ɗanngal o wonno. Eyi. Walla koko harmi, kanko tey taƴi. Eyi, wayno teyɗo taƴi, ina hunci hurum koorka o, o waɗan kaffara, kono kadi o yoɓan ñalawma o. Ay kaffara, so neɗɗo hooraani e lewru koorka balɗe joyi, taw kanko tey, o waɗan kaffara kala heen ñalawma o, o hooranan ɗum lebbi ɗiɗi. Eyi, haa gasa kadi balɗe joyi ɗe o yoɓan ɗe kadi. Kaffara o yoɓaani ñalawma o, on ko needi ndi. Kono ñalawma o kadi o yoɓan ɗum bannge mum. O hoora lebbi ɗiɗi, o hoora kadi ñalawma koorka o. Walla o adoro hoorde ñalawma koorka o, o hoora kaffara o. Eyi, so tawi ko kaffara koorka o waɗata. Walla o hoora ñalawma o haa gasa, o yoɓa ñalawma o, o ñammina 60 miskina, walla o rimɗina, eywa, jiyaaɗo makko. Eyi. Walla o taƴiri ni koko waɗɗaade. Aɗa won to waɗɗoto joomum taƴa. Holɗum? Omo ƴooña, ɗom ka jaggi mo, omo jogori maayde, ene hula maayde makko so o yaraani, walla heege, walla o faawngi, o heɓi caɗeele, omo foti yarde leɗɗe. So o yaraani lekki makko, omo waawi heen halkaade. On sahaa ine waɗɗi e oɗo nde yarata, nde walla ñaamata. Oɗo ene waɗɗi nde o taƴata. Ɗiɗo sifaaji fof noon, so neɗɗo taƴiri ɗum, yoɓat ñalawma o. Eyi. Hay so tawi ni ko kaffara, no wiyeteno, koorka mo ngannduɗaa ina waɗɗii joomum nde rewondirta ɗum. O wayno kafaara, oyo takkal, o takkani Allah. Eey. O takkani Allah ñalawma. So o taƴii heen kadi haa jooni, o yoɓat ñalawma o. Aha. Ne waɗi noon sifaaji ɗi ngannduɗaa so ari, joomum yoɓataa. Wayno ñalawma toɗɗaaɗo. Eey. Kala nde kaari ari, janngo muɗum mi hoorat. Janngo muɗum so heɓi ngantu ni, o hooraani. Hankadi ɓay omo toɗɗino ñalawma o ɓenni, ñalawma o takkanno Allah o heɓi heen ngantu, ñalawma o ɓenni o yoɓataa. So tawi noon o takkanno Allah tan, kala nde kaari arti, mami hoor ñalawma. Ñalawma gooto. Taw wonaa ñalawma dewɗo heen o toɗɗi, walla wonaa aljuma garoowo o toɗɗi. O wi tan ko ma o takkani Allah wonde ma o hooran Allah ñalawma. Hankadi o hoorani Allah ñalawma gooto. O heɓi heen ngantu, walla o tinaani, o taƴi heen. O yoɓoyat ñalawma goɗɗo. So tawi noon ñalawma ko toɗɗano, so o heɓi heen ngantu tan hankadi gasi. Ewa. Ko hono noon kadi, so tawi geɗe ɗe ngannduɗaa ina addana neɗɗo jogitaade e ñalawma he, ina jeyaa heen, no mbiɗen ni, ñalawma toɗɗaaɗo. Foti ko koorka walla ko takkannooɗo Allah ñalawma o toɗɗi. So taƴi heen, ina waɗi nde o jogitoo ko heddi ko fof. Aha. Eey. Ko hono noon kadi jejjitɗo walla teyɗo fof, walla mo ngannduɗaa koko foola walla waawna. Fooleede, so a nani ɗum, omo salligto, omo wufƴo, ndiyam ɗam fooli mo ɓenni. Aha, o moɗi. O yoɓat ñalawma o, o yoɓat mo, kono noon o jogitto kadi ko heddi e ñalawma he fof. Aha. Eey. Ko hono noon kadi, eywa, kala koorka ka ngannduɗaa waɗɗaaki nde joomum rewondirta ɗum, wayno takkal, walla takkal ngal ngannduɗaa o toɗɗaaki, walla o wonnoo koye yoɓde koorka. Eey, o wonnoo koye yoɓde koorka. So o taƴii heen, o jogittaako. Eey. Foti ko kanko tey, foti ko o yejjit, walla o foola. Eey. Ɗiɗo sifaaji, so joomum waddaama ɗum, wayno koye o wonnoo koye yoɓde koorka, o taƴi heen, hankadi jaraani jogitaade. Omo waawi ñaamde, omo waawi yarde. Ko heddi e ñalawma he ko. Eey. Hankadi o yoɓoya ñalawma o, sabu o wonnoo koye yoɓde. Ñalawma joɓeteeɗo on, hankadi a wiyetaake heen ko forcé ko ma jogitoɗaa. Walla no mbiɗen ni, o takkatno Allah ñalawma, hawre o toɗɗaaki ñalawma o noon. O suɓii ñalawma gooto, omo hoorana heen Allah, hawre o taƴi heen. Hankadi o wiyetaake yo jogito. Omo waawi wattude ñaamde, o watta yarde. Aha. Eey. Ko hono noon kadi ɗanninooɗo arti. Eey. Eey, ɗanninooɗo arti e ñalawma koorka. O ne waawi jokkude ne ñaama e ñalawma he fof. Aha. Debbo gonnunooɗo ella, o laaɓi, o waawi jokkude, omo ñaama e ñalawma o, ko heddi heen fof. Ɓee ɗoo mbiyetaake yo jogito. Aha. Eey. Ko hono noon kadi koorannooɗo e naafila, woni koorka gattal. Kanko omo welaa tan, omo hoora altine fof e alhamis fof. Eey. Oɗo, so tawi o tinaani, o taƴi, o yoɓataa ñalawma o. Kono noon o jogitto ko heddi ko fof, hankadi ina waɗɗi nde o waasata ñaamde, o waasa yarde, o jokkita ko heddi e ñalawma o. Aha. Eey. Hankadi ko heddi ko fof, o jogitto. O heɓan koorka makko. Aha. So tawi noon ko sarɗiyeeji ɗi ngannduɗaa, sifaaji ɗi ngannduɗaa, so neɗɗo waɗdaama ɗum, hankadi ko kaffaara rewata e caggal yoɓde he, ina jeyaa heen teyde tan taƴa. Eey. Eey. O teyi, o taƴi. Jejjitɗo noon watta kaffaara. Baawnaaɗo watta kaffaara. O waawna forcé o taƴna. Oɗo o watta kaffaara. Eey. Walla poolaaɗo. Omo wufƴotono, no mbiɗen ni, ndiyam ɗam ɓoccitiima naati, oɗo watta kaffaara. Eey. Ko ma wona joomum taw kañum hunci hurum lewru ndu. Eey. Neɗɗo noon ine taƴa, taw kañum te alaa ngantu, kono Taw o anndaa. O sikkatno, no woɓɓe mbiyata ni, so joomum naaflaani, koorka mum sellaani. Eyi, hanki mi naaflaani. Kono fawaaki ɗoon naafila hay dara fiyindiraani e koorka. Naafila ko bannge yahata, koorka mum, koorka bannge yahata. Waasde, sa wela mbasa naafilde koorka ka, ñalawma, no wiyeteno lewru ndu fof mbasa naaflude. Koorka a hoorat ko bannge. Naafila ko mbele aɗa heɓa baraaji, lewru ndu ne heewi baraaji. So tawi a naafili, a daraniima lewru ndu, Nelaaɗo wi sallallahu alaihi wasallam, a daraniima lewru ndu. Sabu liimaan, hulde Allah, wahtisaban, e sabu faggitoraade baraaji. Ma yaafe kala ko ɓennunoo e bakkatuuji ma. Ko ɗum ɗo waɗirte naafilaaji ɗi, en qiyamul leyli, tahajjud, woni balɗe 10 cakkitiiɗe ko njiyata yimɓe ne naafla, ne mbaala juulde en ko. Fof astahfirullahi mbaɗeteeɗi heen ɗi, juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mbaɗeteeɗi heen ɗi, la ilaha illallah, Allahu akbar en fof, ko baraaji muɗum ne heewi, sadakuuji ɗi mbaɗta heen. Kala ko mbaɗɗa e koorka, kala ko mbaɗɗa e ko wona koorka, saɗa heɓatno 10, sa waɗi e koorka, aɗa waawi yaade haa keɓa 1000 walla ko ɓuri ɗum. Eyi, Allah anndi to haali. Ko ɗum waɗirte. Naafila o fiyindiraani e koorka ka. Jogiiɗo ngantu, mo jogoraani hoorde janngo, kono omo waawi naaflude, o naaflat. Lewru ndu nan ɗo, ko kanko koorka makko ka woni o waɗata. Kono noon, naafila o, o waɗat, o heɓa baraaji naafila. Ɓay tan ngantu makko o ronkinaani mo naaflude, o naaflat. Kono mi hooraani janngo tan, hannde min mi naafla, naafle min mi naaflaani, sabu janngo mi hoorata. Ala. Saɗa waawi naaflude tan, naaflu. Sa heɓaani baraaji koorka ɗi, keɓa baraaji naafila. Eyi, hay baraaji koorka sa yoɓoyi, hankadi a heɓat. Eyi. Wadde baɗo kafaara o woni teyɗo hunci hurum o, taw wona o anndaano, o sikkatno so o naaflaani, ɗum woni wayno ta'wil. So o naaflaani, o hoorata, walla o sikki, eywa, so taƴi e ñalawma he, ɓay o yoɓoyat, omo waawi waɗde, wattude ñaamde ko heddi e ñalawma o ko. Ma en kaaloy ta'wiluuji ɗi ngannduɗaa joomum ene jaɓane heen ngantu. Eyi. Hono noon kadi, ko addata neɗɗo waɗde kafaara taw joomum ine anndi tigi hurum lewru ndu, ine anndi harmude ñaamde e ñalawma koorka, waasde hoorde. Taw wona omo sikki wonde ko joomum so welaama tan hoora heɓa baraaji, so hooraani bakkaat alaa heen, alaa, taw omo anndi. Wayno jooni neɗɗo naatɗo e lislaam ko ɓooyaani, tuubɗo ko ɓooyaani, ne waawi wonde o sikka koorka ka, taw to immii to, koorka ko joomum welaama tan hoorata. So mi yii leyɗeele ɗe ngannduɗaa kadi ko ɓe ahlul kitaab, kono ɓe koorata hono no ahlul kitaab Senegaal hoorirta balɗe 40 ni, alaa. Kamɓe ko so joomum sohli, heɓi haaju, hoorana Allah waɗde balɗe 3 en walla balɗe 5. Eyi. Mbele ñaago, min mi yii ɓe ngannduɗaa ko noon ɓe mbaɗata. Aha. Mi yii ɓe ngannduɗaa, nganndaa ni kaa ɗo koorka ne woodi. Eyi. Koorka maɓɓe kaa ɗo, ka ɓe koorata ɗo ka ne woodi. Te ɓe mbii ko alaa e deftere maɓɓe he, kaa ɗo koorka. Ɓeen ko ɗum mbiyata. Ɗum waɗi so bag faandiima, cikkataa ko lewru koorka dari. Ko eɓe koora tan, eɓe koora, mbele ɓe keɓa bag. Aha. E ko examenji goɗɗi e ko nanndi heen. Eywa, waɗde joomum taw omo anndi tigi ine haɗa ñaamde, ine harmi heen o ñaami. Eyi, oɗo noon, hay so tawi o anndaano wonde kafaara ne waɗe, eyi, ko omo anndi kam ne harmi, o ñaami, o yari, kono o anndaano kafaara ne waɗe, haɗataa mo waɗde kafaara. Ɓay tan omo anndi ne harmi, o waɗi ɗum, eywa, o waɗat, no wiyeteno, o waɗan kafaara. Kono noon kadi kafaara wona tan koye lewru koorka. Kala koorka ka wona e lewru Ramadan, kafaara waɗɗotaako heen. Eyi. Wayno omo yoɓatno koorka, o teyi, o ñaami heen. O watta kafaara. Kafaara ko lewru, sabu ko lewru ndu jogii o ɗoon hurum. Hurum o, koye lewru he woni. Eyi. Ko hono noon ɓe ngannduɗaa kafaara ine waɗɗii mo, waɗɗii ɓe, ine jeyaa heen. Eywa, kuncuɗo hurum o, sabu bannge renndeede, o wonde e joom suudu makko walla joom galle makko. Eyi. E suɓngo makko. Eyi. E suɓngo makko, taw wonaa omo waawna. Oɗo, o waɗan kafaara. Eyi. Hono noon kadi, teyɗo yaltini maniyu. Foti ko o ndaaranno debbo, aha. Walla o soccondiranno e mum, walla o rew omo miijoo tan haa maniyu yalti e makko. Oɗo, o woɗɗini e miijo he. Te kadi ne waɗi sarde, omo anndi so mo waɗanno ɗum ne yaltanno. Aha. Walla omo jaggi wonde ne waawi yaltude, walla o alaa heen ko laaɓi. Kono noon, so tawii omo miijotonoo normal, kono heewa, meeɗa yaltude e makko, ngol loon fooli mo, o yoɓan ñalawma o, kono o watta kaffaara. Sabu taw aada makko yaaraani wonde miijo tan ina yaltina maniyu makko. So tawii ko mo ngannduɗaa kañum alhaali muɗum ne newi haa ɓurti, hay miijo sattugo walla socodirde e rewɓe, maniyu ne yalta heen, oɗo so waɗi ɗum, o yoɓan ñalawma o, o waɗa kaffaara. Eyi. Eyi. Mo aada yaaraani o kam, o watta kaffaara. Kono noon kadi ɗo won annduɓe wiiɓe hay oɗo mo aada mum yaaraani, omo hoori, omo soccondira e rewɓe tan, omo soccondira e joomum en tan haa maniyu yalti. Oɗo hay so annda aada makko yaaraano ne yalta, ngol laawol o fantini, hankadi o waɗan kaffaara. Sabu ko naanni mo heen ko o waawa waɗde contrôle hoore makko, o annda to o haaɗata heen. Eyi, so o yettiima heen to ina yalta, hankadi oɗo o waɗan kaffaara. Aha. Eyi. So tawii noon o ko miijaade walla ndaarde tan, taw wonaa soccondirde. Ɗo o rewi heen haa yalti, taw aada makko yaaraani ina yalta. Ɗo kam, hay fof wi ko joomum watta kaffaara, o yoɓan ñalawma o tan. Eyi. Hono noon kadi, teyɗo, eywa, no wiyetee noon, fiɗɗi anniya makko e ñalawma koorka walla, eyi, ñalawma koorka walla jamma, o woniri noon haa fajiri ɓenni, o anniyi o hoorata. Kanko o tampi e kaaɗo koorka, jaranaani mo. Eyi, diine o jaranaani mo ɗum. Eyi, oɗo o yoɓat ñalawma o, o waɗa kaffaara kadi. Eyi, o yaltaani lislaam, kono noon o yoɓan ñalawma o, o waɗa kaffaara. Eyi. Neɗɗo noon kadi, no wiyeteno, teyɗo yaltini tuure, o looƴi, kanko teyi o looƴi, o tuuti. E weleede makko. Oɗo, so tawi alaa ko nattini, o yoɓat ñalawma o. So tawi won ko o motti kadi, o waɗan kaffaara. Eyi. Mo tinaani noon, tuure fooli mo, yalti. Oɗo, o watta, tuure nde so yalti tan, so alaa ko natti, o yoɓata ñalawma o, koorka makko selli. Kono noon so tawi won ko natti, yalti haa e hunuko he, ɓenni goddol ngol ari e hunuko he, natti, o yoɓat ñalawma o. Aha. Eyi. Wa amma looƴiɗo o kam, hay so nattaani o yoɓat. So natti noon, kaffaara waɗɗo e makko. Aha. Eyi. Eywa. Neɗɗo mo ngannduɗaa ɓanndu wuli tan o waasi hoorde. Eyi. Walla debbo hoore nde muusi walla reendu fuɗɗi muusde, o wi, "Ah, ella waɗde koko arata." Ella makko sen aranno reendu ne heewi muusde. Ella o araani taw, ƴiiƴam yaltaani. Ko reendu fuɗɗi muusde, tan o waasi hoorde. Awa, oɗo o waɗan kaffaara. Aha. So tawi ella o aroyi walla araani fof, haɗata mo waɗde kaffaara. Aha. Eyi. Ella o aroyi walla aroyaani, kanko maale ɗe ngari tan, walla ɓanndu ndu fuɗɗi wulde seeɗa tan, o wi ko mi paawngowo. Sabu ñawamo liɓanno, so nde liɓanno kam, hoore nde ne heewno muusde bannge gooto. Hoore nde fuɗɗi muusde bannge gooto. Tan o taƴi, o addi kastaare makko, o hasiti. Eywa, hay so ñaw o liɓoyiimo, ñaw kaɗoowo mo hoorde, mo ngannduɗaa ne dagnaniimo nde o waasata hoorde. So aroyi, so aroyaani, hankadi o waɗan kaffaara. Eywa, banndiraaɓe, ne wayno ko njogiɗen e hojomaaji timmi, en kaaran ɗo. So Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo, jokken haa jooni ko faati e yeewtere meɗen Islam. Eɗen jaaranno to bannge caméraji to, musidɗo meɗen Djiby Dieng, e bannge montage, musidɗo men Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.